Janam ndem mi taƴa korkam kam. Ala kadi jam. An a wona gorko, an Ceerno Moodi an. An yo jam. Hannde mi taƴat korkam kam. Yaltu ga yiyana. Ko renndini ma e o? Ngarmi mi mo, min. O de ko debbam. A faami? Goggom a wi kam o woni numéro ne, mo namuru ma a pani. A faami? Ɗum tagi goppumi buubel, nde goppumi buubel, ɗum tagi ceermi buubel, ngarmi ɗo hen. Jooni faama ko mo namuram mi fii heen moori ɗee ɗoo balɗe. Fii moori haa moori cekkanoo ni. An ka ko ma moori mo hara. O wi kam jooni o wiya du mo namuram. Min pourquoi sa ara wiya mo namuram? Parce que mo namuram ko mo namuram min. Wona amour ma, ko amour am min o amouri faama. O woni. An jeyi faama. Eyi, min jeyi faama. Yero, min wi faama mon amour. Min wi mo mon amour am, Yero. A feni, ko mawɗo kono a semti. Ka mawɗo kono a semti an. Sa wi ko namour ma a semti an, an moodi an. Muhammad Rasulullah. A nani ko haala ko. Ko ni ɗaccirteɗa. An oɗo ko mawɗo nayeejo. Mbati faama wona taani ko. Ar. Eyyi, jooni noon tan mi haala. Wona ko ni ngannduɗaa. Irak, Irak. Ar. Eyyi, jooni war kasma. War kasma, Yero. Min wi mo bonbon zina am. Sellani. Min wi mo nebam sirmam. Eyyi, jooni noon. Min wi faama nebam sirmam. Min wi mo gise maabo. Yaltu gay. O alaa droit wiide o mon amour. O alaa droit. Min mi rokkata hay gorko gooto droit wiide debbam mon amour. Min, gorko gooto watta gérer debbam. Kala mbiɗo na gérer debbam, mi yiyay ma won kam ki. Te kanko, momi aro Allah e balɗe makko. An Allah, Allah. Min woni première haɗa Allah, Allah e balɗe ma. An ma mayan. An Ceerno Moodi an. An en. Haju ma ala hen. E ba an deƴƴu an. Haju ma ala hen. Ah. Ah, an jooni dal, o alaa droit wiide oɗo mon amour. Jamais le. Batte maɗa. Te ko kanko tanni oɗo. Ko debbam. Ko debbam. Ko madame am. Ko sukaram, ko njumri am, ko caaye am, ko kilot am, ko silibam. Anen, ko kilot am, ko silibam. Mi jaɓata hay gooto liire. Hay gooto liirata mo ligne o. O faama o. O faama ko pour min tan gooto faama. Woni an yo, woni dara yo, woni rido yo, demle fou. Eyyi. An kam ko ni ɗaccirteɗa. An Asi, ya wayi. Ko ni ɗaccirteɗa. Ya wayi, ya wayi Asi. Ah, aɗa soofi toro quoi. Ah, kadi min. Ya wayi. Ay, a dañi debbo ha a dañi, a nawri Fuuta. An hakkunde ma e faama, wonta won. Ya wayi, robe ma juddo o annene, aɗa heewi dérangement quoi. Eyyi, ma laaɓ. Eyyi. Eyyi, jooni noon. E ummo, ummo njehen. Ar. Jooni gasi, ummo njehen nder. Ummo njehen ma. Onon, mata on mbaa kam woppude onon. Ah? Anne ummo maam. On goppat so mbaɗa révolte tan mbiyon kam maam ummo. Mum maaki. Goppita kam Yero. Eyyi. Min goppittama Yero o ko kangaɗo. Ɗum ɗo wona ñande hen. Hakkunde ma e Moodi. Gila Moodi no wattuma ɗo tiga tege. A jaabaaki. Yaltu. Kala min, so ay neɗɗo gooto mbino haɗa mi ɓooyo, mi terrasse galle o. Mi terrasse galle o, mi fuɗo helde siège uji on, on ngannda kam min comme bandi. Min haɗa kam wonde kangaɗo, ko bandi ngonnomi. Eyyi, ko bandi ngonnomi, haɗa kam wonde kangaɗo, ko bandi ngonnomi. On ngannda kam noon. Wallay barki Rasulullah, mboɗo wawi addude buka e galle o. Mboɗo wawi addude buka e galle o. Eyyi, an Ceerno Moodi an, yomi nantu tan wiya debbo mon amour jeewa. Eyyi. Eyi, an noon As. Eyi, an noon As, fof ko an. Fof ko an. Eyyi. Min wi mo seydi Kokko. An jeeyi seydi Kokko. Ah? An Yero jeeyi bonbon zina. Min sa welama, mbiyama mon amour ha welma. Ah? Wona ko tane wonno. Min wi mo gaz lacrymogène am. Eyyi, jeeyi. Fama ko gaz lacrymogène am. Eyyi, jooni mon amour, ummo, ummo njehen. Mi yahan. Mi yahan. O wima mon amour, o wima mon amour, ummo njehen. Wima mon amour o nan. Haal do o nan. Haal do o nan. O jeew, jeew, so mi welama jooni mi taƴi korkam. Taƴ korka ma ngara. Hande ko ni ñalde tan Yero. Ala, ummo, mon amour, ana ummo. A nanani, o wima mon amour. Yero nanani. Haal dow Yero nan. Haal wullu dow. Wullu dow. An woni mon amour, ummo. Kay gasi. I jam, min ko an jinmi. Eyyi, jooni Oɗon nganndi min Yero so fayi kam e leydi ko betti kam. Wallahi. Ha? Ko amma? An kam ko gonɗuɗa? Yo min. An aɗa yoomi de. Korka tan nangi kam. Korka? An ma, min mi nani ha kaɓannoɗo Yero. Min e Yero. Eh? Min mbaddi, wona ko ɗo. Ɗo min e makko min mbaddi. Yero no waawi wonde e galle wiya hay gooto wiyata hay Fama mon amour. Ɗum to Yero fawi ɗum. Wi wadde ko piɗom. Holon? An kam aɗa annda wa habde Yero. Wi Yero ko jagguma fiima. Ya namno gorgol ma. Gorgol am ne tawa? Namno gorgol ma. Mi fiiɗo Yero ngallu. An ma. Awa hulde Allah goppa toñange. Yero gila naati galle o wi yiɗi ko Fama. Wa accirde mo e Fama. An noon fa, an yi, Kadia. Naam. An ka naafiki. Hoɗo wiyam naafiki noon? An kay ka naafiki. Hoɗo wiyam noon? Kala ko woni e galle o, ko an addi ɗum. An saabi ɗum. Min hay dara mi waɗaani. Nda sa woppino Yero Fuuta, mata ɗum nuldude paas, Yero arata ɗo. Min wima min nuldu Yero paas. Han? A tawa. An Yero jeyi Fama han wita Fama mon amour. E ko ƴamaɗo makko. Wona dewgal ngal, so juulama tan ko watte. Wona gong. Dewgal ngal ko humate. Hono mate ko an huma dewgal ngal? E min. Maruma, an wat feere kuma dewgal hoore ma. Min ko an kumdatemi de. Min? E. Kadia, min kam mbaɗɗo ma persona non grata e hooram. Kam goppuɗo mo tout tranquillement. Kam jiɗɗo anndi ken goppa kam tout tranquillement. Wawa. Nda an e Yero poti. Mi woppaani. Workas ma. Mi woppaani hannde, mi woppaani janngo. Te sa reenaaki, korka ma ka hikka jokkitta ɗum. Yero fiyete haa jooɗo e dow ma. Min an e Yero fof mi faalaaka mon. A faalaaka min. Min an e Yero fof on faalaaka mon. Mbimi, saɗa yiɗa yiɗ jiɗɗo ma. Onon kuli Yero wa min mi hulaani Yero. E jooni, ar gaay, artir hakkille e hoore ma. Ngacci daaɓe. Ngara continue no mbaɗɗen min e ma. Aɗa anndi no mbaɗɗen ni, wona ni? A nanaani fa, a nanaani an. Kadia ko mbima. Eyi. Min mi yiɗaama. Mi nobaanima. Mi waɗaanima e nder ɓerndam. Haala ɓolo. Min ko Fama jinmi, Fama nommi, Fama woni mon amour am. Fama nobaanima noon? He? Naafi. Ka naafi. Ɗum ko jam? Ka naafi. E hoto wiyam naafige? Ka naafige. Hoto wiitam naafige? Min wima naafige. Mbimi naafigaagal alaa hakkunde men. Min wima naafige. Hoto wiitam naafige de. Eyi. Wa. Yaasin. Ɗum ko jam. Noddu, O Yaasin. Noddu mo mbelaɗa fof. Yaasin. Wa. Ay, min mbaɗa wonma ara. Yaasin, aran Kadia. O, hay nokku mi Aran Kadia, mbaɗa moole Allah. Ɗo ko galle baabam. Mbaɗa moole Allah. Ɗo ko galle baabam. To mbelami ɗo. A nani? Mi alaa ɗo sens interdit. Min o tawi kam mbaɗa jooɗi. Eh. O wi kam mi nani. O wi kam mi nani ka kaɓannoɗo e Yero. Mbimo mi fa, mbi mi nani Yero koko fiima ɗum. A nani? Annene ko gije. Mbimo mi Kadia kam mbaɗɗo mo persona non grata e hooram. Kam jiɗɗo goppa kam tout tranquillement. Eh. Ndax min ko nani ɗo ko Yero fof, min mbaɗa anndi ɗum. Kono baba, a nani? Annene Kadia ko taani annene. Anen o fijjata ma tan aɗa yaawi tikkude. Min mi fijirani ɗum noon, ko wiyata kam ko mi fijirani ɗum noon. Sa fiyama de, yimɓe mbiya ka Hakkunde ma e Allah Yaasin. Yero ko fii kam. O fiyaani ma hannde. Yero ko fii kam. Muk, o Yero no ay fii kam. Min sa ñoƴƴano kam, mi memata leydi. Min kay mbeɗa laaɓa ɗum. Han? Kadia, Kadia aɗan ko woni. Ay ceylaagal yiɗa coko coko, an aɗa bonde ɗa woppude jambur o deeƴa. Ya. Baba o fijat tan a nani. Min mi fijani e makko. Eyi, ya laawol ma. A nanta mon amour. Eyi, ya laawol ma. O wiyaani ma mon amour, ko Kadia Fama o yiɗi. Aɗa waɗi ka laafa mba hono wowru ni. Eyi, ya. Eyi, ya tan, o wiyaani ma mon amour. A nanta mon amour de. Foti bonde neydi. Eyi, annene, annene, ɓe, o fijjata ma tan, annene baaba. Yaasin. Naam. O kam a wawa ɗum ƴeewde ƴamaaɗo. Hay mannamo takko suuf, dokka mo faam, Kadia, Kadia yalta galle o. Baaba annene, oɗo cukalel tokosel meeɗa dañ naatde dewgal, mbiya hokke takko suuf. Ha? Cukalel mo nganndanɗaa kala galle jiiɓi fof kanko jiiɓi ɗum. Eyi, kono annene ko taaniraagal tan o nanngirma annene o fijat tan. Docteur ma gonɗo e leegal ngal ɗo, walla me makko. O walla kam e piqûre gusowo doole. Aɗa anndi kam Yero no heewi doole. Aɗa no mbatten? Eyi. Wona anndi Jibi docteur, Jibi Cilimbol, mawna mo. Mbaɗa anndi mo. Kanko kaalantumi. Eyi. Mbete mo pinga mo, mbete doole makko ne guso. Hay so Sabu oɗo, so fewjanaaka moƴƴaani. Hay so wawa dañde pingu, ƴetta poɗɗe. Aɗa anndi kam omo yiɗi follere. Mbaɗa poɗɗe. Saha fof mi waɗa, a haali goonga. Seeɗa, seeɗa. Sona ɗum kam. Min e Yero min mbarondirat ɗo. A mbarondirɗo. Te mbaɗa anndi ko muusata ko, so caahan natti. Koye ma ummoto. E ko njibinmami ko. So min ceerti, wayde ko bâtiment tan fawa e dow. Ko goonga, omo heewi doole. An deej tan ham heɓa Jibi Cilmol. So mi heɓi Jibi, walla ƴeew, wonta wirtaade ma o ndaar ma. Mo woppe ndeeƴa. Yero so hawrino e 15 ans. Ala, nden kay bone waɗanno. Yero so hawrino e 15 ans. An aɗa mo meenoɗa fiide ngallu fof haaltani ɗum. Min ɓernde selli. Hay so mi natti dañde doole, ɓernde selli. Ɓernde kam aɗa heddori ɗum. Ɓernde selli. Ko kumtorɗa hannde? Ala kadi baaba annen ittu ni. Haalnam ko jiɗɗa humtaade hannde. Yero no fotno tawede 15 ans. O so tawnoma 15 ans mi yalti. Haalnam ko kumtorɗa hannde, ngittani oto addane oɗon kam. Sidi Ganjiri. Sara Maymuna Chicken. Chicken ko gertogal e ɗemngal Angale. debbo guurɗo to dowlaji denduɗi Amérique, nokku notirtoɗo Colorado, no jogii sen mum YouTube ɗo jangina nde fuuli fuutankooɓe gila e gandi men haa e fina tawa men, so gosi mum, so karo mum, cakiri mum, haa e laru mbahal e ko nendi hen. Sa waɗi abonné e sen mum YouTube, njiya holno hanki men defirten, holno tubakooɓe ndefira. Ana andi ko mbawɗa kewnude dowlaji denduɗi Amérique e kala ko takki Colorado, kala hen jiɗɗo commandude, nodda ɗum addan ma. Ana andi ko mariage, ko indi, haa e anniversaire, walla ni ko événement diini, kala hen ko mbawɗa jogade, jokkodir e nde ɗo tonngol. Waɗa indicatif Amérique. Sidi Ganjiri. Sara Maimouna Chicken. Sidi Ganjiri. Fama, lu ngi jar nga jënd ko, Fama. Yero? Mbëggeelu caagalu tag la cëg, mbëggeelu kerse taagu la cëg ma ba. Yero, he. Mbëggeel si wali taagu la jóg leen, mbëggeel si wali taagu la jóg ma ba. An Yero? Mbëggeel, ça va? Yero, a matam natti wonde sehil ma? Ka sehil am kay. Mbeɗa haalde ma notta ko mi. Mi nanani. An Yero, ko mi nanɗo ko a kaɓannoɗo e maam. Ko piyatnoɗo ma. An tawɗo mo ɗo aɗa fiya maam, holko wiyat ma? Tawɗo mo ɗo kanko mawɗo kilifaaɗo mo, omo barde debbam jooni noon, holko wiyata mo? Mawɗo kilifaaɗo baade no makko no barde debbam mbiya ay jooni, jooni holko jiɗɗa mi woppa mo barde debbam? Min mi wiyani yo barde debbo ma de. An sellani. Ay an sa barde femme comme bara o. Min? Woni gorko min bara woni debbo, ko mbardan mi e femme. Gorko yo debbo, min ganda koy, min ganda koy, jamanu o jooni andata gorko so taw ko gorko, andata debbo so taw ko debbo de. Jooni a siyo o. Jooni, jamanu o ɗo yimɓe ngoni. Yi neɗɗo o tan, kono oto anndu de, oto anndu de. Jamanu o jooni, ko jamanu waylo waylo. Jamanu waylo waylo. Ma yi neɗɗo cikka ko moƴƴo taw ko bonɗo. Ma yi bonɗo cikka ko bonɗo taw ko moƴƴo. Ma yi gorko cikka ko debbo, ko gorko taw ko debbo. Ma yi debbo kadi cikka ko debbo kadi taw ko gorko. Yero. Hunde ko noon yaari, hunde ko noon yaari. Yero. Way. Artir hakkille ma. Wona galle o fof nana wima ka kangaɗo, mboɗo yaddi hen koyngal. Hakkillam to yano. Hakki mi anda. Yimɓe fof no mbiya ka kangaɗo, mboɗo sali. Eyi. Kala mbiɗo mo hunde mi waɗma défendre. Eyi. Joni somi ari mbeɗa haalde e ma, heɗo mi, aɗa haalna mi ɗo komi famata. Eyi, mi heeɗima. Oɗo mo ganduɗa ko nayejo ina gasi ha laaɓi. Hono woni nayejo? I maam. Eyi, joni noon? An maam joni sa jaggi a fiimo, a heele makko ƴiyal, holko mbiyata? Ha? Joni min o ngati kam ɗo ene, holko mbiyaton? Min aɗa andi min beldani min e makko. Sinno ko sagam ni mi piyamo ha joɗɗa e dow makko, mais ko an mbaɗami défendre. An gañmi gañamo. Kanko ko nayejo, woppumo, a nani? Yo woppu debbo am tan. An a suwa wonde debbo ma, das resani mo tawde. Waɗi on? Faam. Comme desowo on? Holno desata? Somi pari, goggo wi yomi lijjit kalis, somi lijjiti kalis tan komi desowo on. Mo ɗon mbiya komi desowo. Wallahi komi desowo on. Mbimi ko ya won kalis komi desowo on. Won neɗɗo Yero. Ana sellani. A welani jingande, an woni mo sellani. Mo wima ya jinganem. Min somi ɗo haaɓe, mi sohlani jinganede, min tan sol. Mboɗo wawi haɓde, ayi moodi. Ko fi kam ɗo ene ko, oɗo sikke ko piiɗo kam ɗo, fiyani kam. Moodi fiyani kam. O wawa kam. Ko watma? Komi fiyodir. Ƴeew wi komin fiyodirɓe. Tawɗo maɗa fiyodira e moodi, holko wiyatma? Tawɗo maɗa fiyodira e oɗo jaaɗo ha gasni, ha laaɓi cer. Moodi mi, moodi mi anda, moodi boy mono. Wona ba moodi. Eyyi, moori, eyyi. Eyyi, moori. Eyyi. Wona hare makko, hare am min e makko min fiyodir. Goto kala fi goɗɗo. Ɗum mbakkortoɗa an. Eyyi. Hare tan. Hare tan. Yero hare tan. An to jeeɗa fof ko aɗan haaɓe. Ha? Aɗa wiya moori, ba moodi en. Ha? An yimɓe sino mbima ka ɓocconde, ka ɗalde, ka kangaɗo, salo ɗum. Juppe yoɓe nan, juppe, juppe, juppe yoɓe nan. Ƴeew, ƴeew an ka Juppe yoɓe nan. An min wonɗo ɗo mbaɗa Aɗa andi Abou Sey Manga, aɗa andi Abou Sey. Fayam. Abou Sey Manga, aɗa andi. Mi anda mbimami. Ko miñum Abou Wise. Aɗa andi Abou Wise? Miñum Advice. Eyyi, Abou Wise. Abou Sey Manga woni miñum. O wiya juppe yoɓe nan, juppe, juppe, juppe yoɓe nan. Min juppi, juppi, juppi ñamin nan. A nani o ɗon jimi. Min kala mem ɗo kiram yuppat. Mbogeli samani takru jog, mbogeli sini takru jog, wa, mbogeli. Wona mon amour am. Hey, mon amour. Mam, ɗum binnoɗo jewtiden seeɗa. Ko woni ko jam? Ko jam kay. Andi ko ñaagoto mami. Mon amour ɗi mbiyata kam ɗi, ko ɗum tan jinmi ussa. Sababu nde holɗum? Sababu nde Yoro. Min noon, ko an tan mballanmi. Kala nde mbiɗa kam noon, ko ma Yoro ara, onon ɗiɗo fof oɗon kaɓa, eten yimɓe ngoni koye koorka. An ka mawɗo maam. Tonno ko sagam dal, mo namuraaji ɗi, goppa ɗum tan. Fama. Aɗan waɗa kam décevoir de. Yii. A nani? Min cikkannoomi ko huunde mbiyata kam way sababu ne Yero. Min sababu ne Yero tawi mbaɗa wiima mon amour. So mi natti yiide Yero, mi nattat mo wiide mon amour. A nani? Taw ko Yero jeyma, walla ko Yero jibinma, walla ko Yero soodma. Hikka laaɓat. Mon amour o añan. Haal goɗɗum, mi ɓeyda ɗum. Mi haalat. Mon amour o, mayde tawi moɗo woppa ɗum. Maam, min ko an tan mballanmi. Yoro kañum ko kaɓateeɗo. Te an ka mawɗo, min mi yiɗa aɗa wonɗo aɗa habda e Yoro. Ko mi ñaagiiɗo ma tan sabu Allah. Mon amour o kam, faw ɗum les. Haa ɗum ɗo yawta, hawo yaha Fuuta. So yehi Fuuta kay, mi nattata wiide mon amour. Ko an mballanmi. Min ko woni ɗo ko tawi mbaɗa wiima mon amour faama. A nani? Maam. Onon to pawɗon ɗo Yero, woni ko Yero ko yottaaki. Te faama, aɗa anndi an ka tanam ka, mbaɗa horsinma. A nandaani e Kajja. Kajja kam jaltinɗo ɗum e ngurdam am. Anne sa yiɗi mi yaltinma e ngurdam am, haɗam mon amour o. Ala, min kam moom, an ka sehil am, comme no mbirɗa ɗum ni. Sa yiɗi kay mbadden tan, haɗam mon amour o. Joni min ko an mballanmi, min ko harande gañanmi di. Hare hakkunde am e Yero? E hoto wallam. Woppam. Woppiɗam e Yero. Yero jeyma. Ala. Ko tawi Yero no añi mon amour? Min kay, mi annda. Ah, gila mon amour no fewja, Yero fewjanooma. Ala. Yero wiya hanti hay goto wiyata ɗo mon amour. Mon amour ko ka e galle o. Maam yeynu jam annene. Ayi. Mi wiyata boom faama, ayi mon amour. Woppa mi wima mon amour e galle o. Mbeɗa haala kadi, aɗa wiya mon amour. Mbaɗa anndi koko muusat ɗum. Ɗum tawi mbaɗa wima noon. Min mi yiɗa jam. Moƴƴi. Hakkunde am e Yero, mi yiɗa jam. Ko sukaaɓe mbiyata ko t'inquiète pas, t'inquiète pas. Naat. Wadde moƴƴi. Naat. An to paɗa yaltat walla? Mbaɗa nara, mi fortat koyɗe seeɗa tan. Eyyi, moƴƴi wadde. Eyyi, ha ɓooya. Mon amour. Woppu wiidema mo, mi woppaani. Mi woppaani. Min mbaɗa anndi, min mbaɗa anndi ko añete ko e galle o. Ɗum Yero añat, ɗum mbiyan. Min so mi woppiima wiide mon amour tan, mi ƴetta défaite e yeeso Yero. Te min meeɗa ƴettude défaite. Min wi mon amour, mam ɓeydu heen chocolat o bon. Eyyi.